bandira bi am usib bi am julbe yo Allah wadane jam e cellal e kisal o aljuma hande mo ganduda ko nyalawma mawlidun nabiy sallallahu alaihi wasallam yo Allah tellina len hen jurum deruji mun poddi amen di kanduden aljuma bennudo o eden gonno e sirane laado Allah sallallahu alaihi wasallam eden taccunomo do darnuno koyde Jibril en ardimo nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ene ewnurimo Yasin o mo jogori yaltude galle e yamirore Allah ferfa Madina don daccino den nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam don tawta temmo jokken goldo kirndol malangol badangol barke on sa sayyidul haji Malik ibn Usman radiyallahu anhuma bi de nelaado felliti yaade caggal en gummima galle Abu Bakr caggal en garino ha e damar galle o fof ene sudda galle o fof ene wada serkele ene filta jogibe kabirde e silemeje Jibril ari wi mo yaltu on saha non wagad anaba Ali taw kanko nelaado mo lumtini Ali qayrudda mel Ali ene ruttanamo mana ha joni al amanati kolaade bele desnde o jogino mofte o jogino gede jarande badanode e jungo makko o jogono mindo o watta dube juude mabbe o watte jungo Ali iske ko nelaado Allah ko jahowo mo ganduda wuro ene riwi dum jahowo mo ganduda wuro ene rendi ene wadi habbere barendumen kono nyamaale e desnde jonnode e jungo makko o dacci don Ali yo hokkitana joomunen darengal gollal nel Allah sallallahu alaihi wasallam bel Ali no rutta kolaaje de e joomunen sangande o yihoy woto wonde o yihi o yaaduri e kaaki janane iske ko nelaado Allah ko e on don saha non Jibril ardimo o mo rew e mun Jibril ene wiyamo yabbudo o mo yabbado Jibril ene wiyamo yabbudo o mo yabbado Jibril ene wiyamo rewdo o mo rewdo ha be jetti damar galle taw kambe pop sagata be kebani dubi chapande nayo sagata wonnobe don Allah wade mabbe bompilo haye goto ronki yide Jibril ronki yide nelaado Allah on sa Sayyidul Haji Malik wi Yasinu yaqra'u Yasinan on sa Yasin nelaado Allah ene janga suratu Yasin nde o jangi non suratu Yasin haw ari e aljuma bennudo do fa akhshaynahum fahum la yubsirun o jaggidum o tutidum e leydi kambe wonnobe don be goto fof o wadi leydi ndi e hore mun nde weti ilal azgani fahum muqmahun don goto fof doyi yani nde o yettinta wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa akhshaynahum fahum la yubsirun taw kambe fof wattinane de karali mabbe sagataabe joni joni arnobe warde annabi heblanobe heblinobe heblaabe kadi be ganduda ene kebli ene gaddi keblaari ala ko addinu sona warde nana sallallahu alaihi wasallam joni wontini ko haroobe Jibril wiimo jettundi leedi mbada e koye mabbe sobe pini be ganda bajo arewi do sobe pini be ganda de ko bajo be baawana ma haybat Sayyidul Haji Malik wi faja'at lahu aranim wiqayatun den ka Allah de wonno lam yunal hebetaak man kaada fi lujem barodi gondi e dundumun wana baño fof teftata dum ton wana baño fof suusi abba dum ton nelaado non ko denimo ko buri den ka barodi on sa sayyidina Ali lumtimo caggal makko de o ummi tan o fayi galle o fayi damar galle o mo yalta Sayyidina Ali fay elalnde makko do lelino do leli alal firash edo berteteri makko yi yabitul hibr kewdo gandal mo annabi sallallahu alaihi wasallam wiyanno sinno tawino gandal ko wuro ko min woni wuro ngo Ali woni damangal sonno tawino gandal ko suudu mi woni suudu ndu Ali woni damangal gando lenyol wala gandal tan deke Sayyidina Ali jogi ndarengal do jamaragal ndare ngol do gidgol o yidi nela sallallahu alaihi wasallam ndare ngol do ciottugol hore mun
pewjanaado enaware pewjanaado yoware nokku mun do lelo nono do ngala lelo da do ciotta dum darende yidde sahabaabe darende yidde darende do yidde sahabaabe jidne lan sallallahu alaihi wasallam so tawi wiyama annabi sallallahu alaihi wasallam en heewi e men fettotoobe en heewi e men dilloobe en heewi e men softoobe kono ndare ngal do gedal holi e men mo nelaado jaraniri ni ndare dum do sene weebani en hande ngandon beedo ko dadbe en do dadi ngandon beedo ko dadbe en do woddi ngandon beedo fa a'maluna ma'ahum kama qala shaykhuna qadairil qudati ma dabibi numailati be golle men baati e golle mun kono mettelu ndubo wo les leydi wadde hur ar wadde purtu dandu ni baato de be so tawi no mettelu en waawi waddude purtu dandu nden en baano waddude mabbe dandu ndare o do gorko jambaaro suka sayyidina ali foti wudere nelaado hebi mbertetere nelaado leli ha foti yetti wudere de kadi allah wadani dum dani subhanallah dum do woni ali wa amma nelaado allah kay wadi mana ha joni leydi e koy mabbe benni rewoyi galle abubakar yetti mana ha joni ngelobo mun abubakar yetti ngelobo mun tagal mum be tawi so be jetti gelodi di be jawata yaade be dacci don gelodi di kanko abubakar no be jaari koy be tindi gharu hira yaltirde makka hayre eno don ne wi'e hira hayre de eno wadi wimbalo be tindi ton be tindi ni ton e der jammagu he subhanallah hira ko e der makka jiya hira ko e nokku makka jiya yaltude galle mun tan fayada kono ndare ngal do ballal Allah e ka don den ko reeni nelaado mun Ali yo hebi don en leli Allah wadi malaikaaji yo den bo don haani Jibril na haltan dum nelaado Allah Jibril wi nelaado mi haawama sagata lenyulma kemnodo e do daddudima en leli hulani yangjani dillani yewtan Allah fay dum danade ndewdani de min Mikael min gone kerkide jaled Allah wi ko jaloton be bi min jalar ko jabaragal odo Allah wi min ko jooda mimo ko wuri ko jooda dum mako Allah wi min yooda lenyulma en yooda Ali ko buri ko min jooda mako yon non saha ni Ali heddori don ha weti ndeyi non ha weti kambe sagataabe arnoobe en jogi sinemeje sinemeje de ko posnade goto hen fof mana ha joni ma findina do lelido gayna ko duppitannodo mana ha joni be taybidu nabbe leli onon kanko battondo minen gay min garno ko warde muhammadur rasulullah so muhammadu barando do non badata no gili jam joni de weti be ji nange na dari koy mabbe be jurni be bi ala amona derto o ko fotta wonde don be naati non be tay sayyidina ali en leli kanyum dillani dalal be ciurti wudere ne be jogori soppude be tay ko ali ali ummi fotema be darde habe gandi ali ko be fijjube mun ko be mawni be mun ali wi mo jiddo fodo yummun mana ha joni perde dum jiddo fo yummun waye dum yo memam be baddi kulol be kuli ali be nangi mo non sayyid alhaji maliki wasa'atan habasuhu min inadihim be cuke sayyidina ali ler yo halambe do nelaado woni yo halambe to nelaado fay yo halambe ko nelaado wi yo halambe holko tagi mo heddodo ay dum do ko jalkidgol ay dum do ko mana ko ciusgol be noodo en ware ngarada daroda e lelde mun be noodo en ware ngara lomtoda dum dargal jambaragal gal ali woni be ngande ali be naccitimu e der nyalawmo he kalan dewannodo nelaado Allah kala mo nelaado jogoni no hunde sayyidina ali ibn abi talib nawtani dum bagas mun nelaado wima desnal manin nelaado wima desnal manin nelaado wima desnal manin ho gasni desnede ho gayni desnede kanko ali non mana ha joni o fayi e der wuro he o noddi wuro go bas o yiko mi woni ali alays mi woni haydar mi woni mana ha joni badru shaja'a odon gandi jaltumi ko jijam teddudam bani hashim min kalata ko min badata ko min bifo min badata odon gandi min hande odo mana ha joni nyalawma
to gonden do nangi murtata sona mi yalta wurongo mbide fere abbaade nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam e mon fof non jiddo mana ha joni yummun mana ha joni hatto dum jiddo jom suudu mun diwda reste tiagal mun yo abbum mbido mo ya min mi sornaaki mi hulani mbido mo ya njami ko abbaade nelaado Allah be kulli kulol be mbi minen mi cokhlaani mi cokhli ko Muhammad be batto e basu be batto e basu jilo nendo nelaado woni be jeewi andube koyde tefobe koyde be jeewi andude koyde tefobe do kaari rewno be jeewi wiloobe maana ha joni timobe ko do o rewno be dendina ko buri yawde adda ko buri badade be fo dendina ngare kolle min to nelaado rew mi gabbo dum sallallahu alaihi wasallam on yalti wuro ngo wi ko do be dewe e mun be jeha ha boy nelaado en badi ko lawol kawni gon be jeha ha be benniti hira be ngarti kala be jettiti hira be duttiti ha to be derno be ngarti be natti on ari non mana ha jun ha to be darino do wi be deftitima ga ari ha do hira do ruttiti wi be duttitima yi ha to be darino do o wi kadi be duttitima no be badirno ni kanko rewirino do e sifogol he ha o yetti do wimbo do o wi ay ngodo wimbode ena gasa taw ko do be goni siforonobe pele be mbi non be mbi ande jom ciede hal jom ciede mana ha joni weddi wi wonko wontonde ko kambe goni ton walla wonko woni ton wonko wontonde hunder de dilli minen min jidi ko biya min so kanko woni ton min nat walla so tawi wonko woni ton hun foka wota ko wonton ebe ton walla wonko wontoni wonko wontonde ande do jiida do ciede ala ko nafara sona nafuginde e rendinde e jibde hakkune yimbe sa yehi to ciede tan sa hoti sa arti woda mo tikkanda sabu so wiyama butto bodejo mana njol cewdo balejo ta wiyama dun tan a tawa do ne seraji ma sa wiyama on ne bonna ma tan a yitiran on hakkille ma ciede de non cifi on ko gowdo sifanade be njaba kono won ko woni ton wiyani be am wono tonu addani be dut addani be sikke berde ma sinno wana non den ka Allah be biya yo cukulil ya nat walla mawdo yurno kono non be dari non e be dara don do be darata do non Allah wadi e gite mabbe mana ha joni gese njabala e boccode fondu ngoni don Imam al-Busairi wi don wannul hamam wa dhannul ankabut ala khair al-bariyyati lam tansuj wa lam tahumi wiqayatullahi aghnat am mudha'afatin min ad-duru'i wa an 'alin min al-udumi on don saha non be cikki wonde ko fondu boccini do be cikki wonde ko njabala wadi do gese mun te sayyid imam busairi wi njabala sanyani don sabu ala don fondu boccinani don saka ala don dum woni koy gite mabbe kono wadani don Allah wadani dum don be bi joni so fondu boccini do kambe ko hankitan be jalti fondu ko kala nyalawmo boccino boccode walla balde didi fo boccino boccone ndudo fondu en wadi do boccode tati sonno o rewno do feroto do sabbununu boccode de chama te boccode tati nando firti ko ndudo fondu woni do ko buri balde tati te kanko hankitan o rewan do te gese odo njabal odo gese njabal buri do hitan so rewno do o tajanno odo gese jewe o rewan do be ngoni non hankati e waddude e be dilla to der mana ha joni nela sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakri nana do wimbalato e be kala Allah tabaaraku ta'ala e malaikaaji mun nana kala kambe e be njimi e nela do Allah e be kala Abu Bakri e na mana sinya cunogol be ya rasulullah so be ji en do hande sonno bi waawno dandude ma mi danduma kono so be ji en do hande nelal gasi mi sunanaaki maayitam sab Abu Bakri ko maayo cunenimi ko maaya taw nelal ngal jettaaki cunenimi ko jettuda da fotani yettinde nelangal gasani Allah nawtuma wona lenyongol malkisama dum do woni cunani on saha non nala sallallahu alaihi wasallam yum la tahzan inna Allah ma'ana wutusuna Allah en wondi amen sabu an woni wonanata kono bidum yiya malaikaaji nana pewja bidum yiya malaikaaji nana dari ujunnaaje chapande jeedidi lenyol malaika nan do dari goto hen fo ko pardo en jogi jogitaari so be ji en be bi habeni san be jiirabbe chapande jeedidi ujunere malaika waaji makka
so tawi goto e mabbe tan wi ha beni ndebe memaran taw ko malaikaay di jiri inna allaha ma'ana dum wor sunina abubakar yet ben nan goni doga onon jom cede be ko fenobe jingonobe cede be onon gonno ko yawade ngandum odon garano makko yottima non be goni e dugdude be goni e sipirde ha joni wi'a certe be telli e hayre be telli e hayre nala sallallahu alaihi wasallam e abu bakri eno don imam buseri wi wigayatullahi den ka allah aghnat buri nafde buri yonde amuda afatin ga faw fawtundirde min adduru e mekhnaaj yettudu wutteji mekhnaaj ene faw fawtundir wutteji jamde woto kural yande mun den ka allah buri dum fawndirde maana dadule fawndirde maana ha joni dawi ena dawa subake kihiri ena dawa wonde gorko liggotodo buri dum wada dadungal ha tiida njiya joomun ena laawi ena heño ena doga ena dog dogna cerno sa yi gesoro wonde liggotodo buri dum sabu kenyo daga fo gesede tinata dum wadde pawndirgol mekhinyaaji den ka allah buri dum be telli be daccido nelaa allah sallallahu alaihi wasallam ya abubakar siddiq ena keddi ton ben ena padi mana ha allah wiabe jalte nelaado allah abu bakri mbali don jammaaji tati der gharu hirado jammaaji tati be mbali don din jammaaji tati makkanaabe en goni en jilaw te hakuna gharu hira e makka wonani weddande jamber e be don jammaaji tati makkanaabe be jammaaji tati ne pewje holno jitirtembe holto gabborto dembe ha non hankedi dum teddi e koy mabbe neddon wa yeltirde ni tan e de ladde yewnde hay neddo ngala do sorne majjirani dum do den hawni e be jilo be balde tati de kambe be ton balde tati de non mana ha joni asma bint abi bakri zatun nida gayni mo ganduda ko jom leppi didi yatanno nyamde addana be jamma so tawi jetti nyamde mana ha joni addani be jamma gaynako mun mana ha joni abu bakri siddiq Abdullah ibn Uraygidin addamana ha joni dammir mun rewna e pele mabbe kanko mana ha joni asma o woto yimbe be jiti o rewido o adda dammir ndi o rewna hen momta pele deedo yobbunodo non o wori abe jokuno yobbe ton non be ngori de on yokunibe fo o rewna hen dammir momta pele do o yobbunode jammaaji tasdi ko ni ne la sallallahu alaihi wasallam wontoni Abubakar e der hen sayyidina Abubakar wonko Allah wadi ton wonko Allah waddi ton o waddi e nelaado Allah ngal gollal sayyidina Umar ibn al-Khattab de leli mana ha joni ena wadda e wonki Umar wi laytani yawman min ayami Abi Bakr hasinu ala ko kebnomi so mi hebi nyalawmo Abu Bakr hebno ko so tawi ko dum kebnomi weltotono on nyalawmo nono wiata ko nyalawmo mo Abu Bakr wala balde Abu Bakr nyaldi e nelaado Allah der wimboto de min jetti wimbo ngo ene wadi gasde wimbo ngo ene wadi luuroje Abubakar huli woto wodo gañi ton nelaado nelaado Abubakar e dor wimbaalo to kon almaami yettima jumaaka ha aljuma fo garowo tawtem be ton insha Allah taala yalla reenir en barke nelaado Allah yalla wadan en barke sire nelaado Allah yalla nafir en nande haala nelaado Allah yalla hebbin berde men gidgol nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin eden accino annabi sallallahu alayhi wa sallam e gondido mun Abubakar donoku beteedo gharu hira gharu hira eden accino don النبي صلى الله عليه وسلم الصادق المصدوق يا ابو بكر الصديق رضي الله عنه دون داتشونو ديمبي ادن تاوتابي دو ندير ويمبوتو ادن غوندي حضره الله تبارك وتعالى تاو اون سها سنتي فيما ويونغو هفريب نجيليما دامتنديما كوتي kono non ene keddi e peje gabbigo sifa goddo nelaado en gandi be deji ene jeewa no jaltiri ene jeewa sifa mun e on don saha malaikaaji Allah nana dari ene padi yemirore Allah Allah non tellini
ena sifono en on don mawgif e on don nyalawma e ngal don gedal ena haltira dum ena wiya sahabaabe walla ena wiya lobe illa tansuruhu so on ballani annabi faqad nasarahu allah wande allah wallimo kam holnden iz akhrajahu alladhina kafaru sangane hefrebe makka jaltinimo makka ala mo wondi sani yasnaini so wana ko dide biije dido Abu Bakr ene woni go o mo woni dido mun walla o mo woni go Abu Bakr ene woni dido makko holde dum wadi izhuma fil ghar sangane dido be fof ene goni lesbimbal iz yaqulu li sahibihi tumande o wiyanto gondido makko o ton Abu Bakr la tahzan wa tusunu inna Allah ma'ana Allah ne wondi amen de ngol kongol yane Abu Bakr فانزل الله سكينته عليه الله جبني ان لا سكينه من وايده بجنود لم تروها الله سمبنيرمو ما نكونو لديون جيتا كلا دون جيدا سكينه ارته قران اركنه وندي انزل سوانا نكو غوت سكين سكينه كو كلمه غردو قران لا بيجيغوم هل لا بيجوي ان غوندي انزل lawol gotol wondani anzal lawol gotol gol wondani anzala woni ko suratul baqara fihi sakinatun min rabbikum la bi joy keddidi hen didi ko do goni e dedo sumore suratul tauba tati keddidi goni ko suratul fatih gondido de summa anzala allah sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa azaba alladhina kafaru e odo wadi didi تاتي غوندي سوره الفاتحه هو الذي انزل السكينه في قلوب المؤمنين فانزل السكينه عليهم واصابهم فتحا قريبا فانزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين تاتي دو سوره الفاتحه ديدي دو سوره التوبه غوني جوي دي فوني غوندي انزل الله تلين الله تلين ده ونو كالا ده سكين اري تواركو كو جيبي انا اندا انا بوني انكدي ها انا هاتو جيني هبيرد Allah adda kibbirugol anzala do non koy nokkuji jibinodi jiya sabu nelaado hankadi woni no e nokku so saha so sawino heferebe be ndarino kinhini padi mun jiyanno mo kanko Abu Bakr dum ne wadani Abu Bakr sun o yidumi Abu Bakr o dillani o dalani o wi Abu Bakr la tahzan ko sun tare ko annabi ko ndar o mawgifu mo o mo ittana Abu Bakr sun kono ndar do annabi musa nabiyullah musa kanyum wondi e yimbe mun firawuna en abbi e be jimi mana ha joni e mayo be bi musa inna ala mudrakun ye musa wibe kalla inna ma'i rabbi jomam ne wondi am de musa addi inna adiri ko ma'iya de musa addi ma'iya rewni hen ko rububiyya de nelaado allah sallallahu alaihi wasallam addi inna rewni hen ko jalal de o addi mana ma'iyatu huftidin o wi mana tare no nelaado allah woddondiri annabi musa martabato allah to musa wi ko inna ma'i rabbi jawmam ne wondi am o wiyani allah de wonno rabbu sa reemu e sa rewanimo sa jabimu e sa jabanimo wawa ittude kanko tagma do don kanko rabbu so on calima dum mimbiri jabi Allah no do wiyete Allah do ko do jadda dewdaamo do wadde nelaado wi inna Allah ma'ana Allah en wondi amen de nelaado wi non de yihi kanyumi Abu Bakr lomti ngal nelal de Abu Bakr yi heddi ha darnga ena jange inna Allah ma'ana Allah en heddudi e lenyol nelaado Allah de Musa wi no inna ma'i rabbi de Musa wirni tan goddo lomtaaki Musa lenyol Musa sari diine li Musa sari ri hen ay do sirru nelaado Allah serte sirru Musa nelaado ko maana Musa ko ma'i nelaado ko Allah Musa ko rabbi o wila tahzan inna Allah maana on sa haqillaaji mabbe de nelaado naatani foftaade seeda der hayrato haade be goni ton palde tati Abu Bakr Siddiq ndari wimbo hayre go kala do wonanno hen hayre kala do wonanno hen gaska huli woto baajol walla woto yare yaltude hen sukki dum o sukki hayre de kala do gaska wonno hen haande o natti danje ko sukkirno o mo jogino wutte makko o seeki wutte o sukkiri haw gayni
ndew gayni heddi maana ha joni wuddere wotere en heddi don nden wuddere o sukkani dum kanko nabi kanko Abubakar Siddiq o ala ko sukkiri kaaje de gasi leydi ala ton ko hayre yornde kadi wutte makko mo seganno gasi o fawi hen teppere makko o sukkiri don annabi sallallahu alayhi wa sallam yi nden o fawi hen koygal makko leli e koyde makko ha on maga cherno men Alhaji Malik si ene yaata e men ton wi ni amar rafiqu lagada sawwa makana magi lihi wagada nama tahta sakhratil amami ni amar rafiq tare o cetudido mojo cetudido jeewo hore mun yo cetudido mun dat cetudido jidando cetudido mun mojere tare cetudido so sehilabe fo mbayno na Abu Bakr ni jam wonanno aduna fay koygal makko e den don maana e den don maana ha joni wuddere nelaado fawi hore mun e koyde makko ndeke doygol hebi dum don ndeke e kawisaaji Allah e bade mun baajol ene wonno don duubi limti limtin baajol gol ko baajol jogi gol sifa kawruno gol e nabiyullahi Musa Musa wonde darino magama ittudo kamnido Allah faabori dum fadri bi asakal bahar ma nelaado doro e hono on magama bittudo Alla faaboro dum sakina faaboro dum junudan lam tarawha ba jongol ne arino tombaade nelaado on magama o wi Musa holto jemmum o wi ay ngodo wimbo hayre mo wondo ma o nyallido walla o walido Musa labbinani watti hankedi so wore nde fecce nyalawmo so nyalli arani ne yalta nde fecce jamma nde yalta waktu futuro nde artade walto do woto garal nelaado faturaade mo e der non ton woni der gaskodo Abu Bakr fawi ton koygal mo dari kayre gol don baajo leedi kayre sorende yetti bacce maggol gol booyi gol mawni woge koygal Abu Bakr Abu Bakr tini won ko woni ton kono ko gido nelaado sallallahu alaihi wasallam nelaado le leli e koyde makko o sali dillinde koygal gal o sali dillude baajongol deecci ngol artingol woge lawol didi biwol o sali dillinde baajongol deecci ngol artingol woge tata biwol gogol burgol musde o sali dillude baagongol deecci ngol arti tata biwol ngol ngatimo soppimo e koygal he ne ngol soppimo don kango sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu toke ba o ittani koygal gal kono toke baajongol ngabbi e makko o warni do warni do no warnyende de toppiti e tinde annabi sallallahu alaihi wasallam do lelino do ha warnyende wa tatatata de waanjo abu nelaado ummi wi mu Abu Bakr ko woni o wonko woni ga o fawti koygal baajol yelti taw Abu Bakr fuddima nangede toke bandundu fuddima bawlude baajongol yelti wi mu ya rasulullah أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله إن أخاك موسى يقرئك السلام نلاد الله صلى الله عليه وسلم بن سيدك النبي بن سيدك الله نلما مون بيت موسى إن نلنا كما سلمنا دم يتني نلاد يو على موسى وعلى جميع الأنبياء السلام يونغور سلمنا رتو موسى رتو النبي بفف أنا عندكم النبي holko memanta o gondidam o wi namdomo no Musa wadduno e khidar labi tati gantuji di mi waddimo mana ha joni labi tati Musa waddino e khidar fandalaga hatta iza rakiba fi safina fandalaga hatta iza lagiya gulama fandalaga hatta iza ataya ahla qarya tata bongol de gasi khidar wino Musa haza firago bayni wa baynik mi waddema ko non labi tati o jabani minne tarbi wol mari wadi meccala mi ngati hadimi jertini wotero jabaani mi ngatimo sabu jojjinno kam do gele e zamanu Musa ko sa ari mbele mbidi yima joni no koygal makko gal me jabata fano yide mi de nalaadu yumo e joni non wadde hol safara mun o wi min de Allah en rokkuno kam gedal sabu duubam walla sabu gedalam kala mo ngandmi ko ko mayata neddo ma wakam dal o geyni nala sallallahu alaihi wasallam minna alla en rukunoka mana ha joni gedal
kala do newram de memi ma sellu accum mema don kam abra'at wasiban bil lams rahatuhu wa atlaqat ariban min ribqatil lamami do newre ne laade memi fo sellat ne laado memi do gannodo way kon ala ko kewno don abubakar ummi ya hajujum ha non be timmini don habraama andube bi ne nelaado fay ruttuyaade Allah wi Abubakar to ke soore deno kolnaaki ko am ko gasi sahafo hitande fo ni irto e maami mema sella kono somi yaaki en waawi irto ciagalam addu tekkermi moccan maami tuta hen so irtima bada hen de o daldi den tekkere Abubakar Siddiq nde Abubakar lomti nafigeebe gujji den tekkere nde den toke ngirtu yima ko yitaali wiyama ko dum woni sababu faataare Abubakar o saha annabi timmini don balde tati yalti yaltide Abubakar Abubakar ndari funnaangi yaane goto ndari hirnaangi yaane goto yalti be jotti lawol e be bada lawol gol no ciasi palini be jahaabe goddo be garta be natta e lawole be jahaabe goddo be natta e lawole ha maana ha joni be potti e gaynaako be jette mun kosam kono non ko kosam mana ha joni bali mun jornodi be itti gayna ko sifini be lawol be pay mana ha joni to ummu ma'bad ummu ma'bad be ko eggunobe ne konno e ladde ne wonduno e abu ma'bad em jogino biddo o pay to ummu ma'bad to nde annabi sallallahu alaihi wasallam dirani hello ummu ma'bad ari tawido ummu ma'bad bismi mamabe kono biyeteedo ma'bad o on ko biibe ala don babirado ala don honno nelaado waddata e galle ummu ma'baden e der lawul faade madina munawwara may tawtu don annabi sallallahu alaihi wasallam kono almami yettima jumaka yo allah hokku en tawtorede yo allah reeniren den kan nelaado allah yo allah moftiren sira nelaado allah yo allah wadde girgol nelaado allah e berde men taw mayata amajjata yo allah wadde berde men nuru nubuwati سبحان الله وبحمده اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اندر فرغو مكة أماد مكة أم في مدينة تقل أم معبد سيد الحاج مالك بي sal umma ma'bad namdo biyetede umma ma'bad zata shati jom dammul debbo jom dammul o hina adafati ar-rasul sahande hottine laado de rewi do ne fay medina tawi dum ena wadi bi amil jadbi hitande kokke wal izami ifaden de annabi sallallahu alayhi wa sallam rewi don ena ummi makka ana fay madinatal munawwara jippi ummu ma'bad wa tawi gorko o yalti yehi ko wonno e galle fof kadi ndammiri dewi taw on saha annabi en puddima wadde balde e lawol he kanko e abubakar tampere hege e domka fuddima heftade mbi kordo allah mata ala ko woni do ko kodo ena nyaama kala ko min gaddana min jawani min ganyani min burnaaki min paltaaki ko ari do fof ena yona ena danya haaju kordal lo wiibe hay huude ala do hikka ko hitaande faande hikka ko hitaande sattule hay huunde moftaaka hay mbalon gonno kon do njor kon dawi so wana ngudo mbalu horingo runkungu dawde mbalu en wonno don ko horingo ko nattungu wawde dawde ngunne heddi e galle he chabornodi seeda bawde dawdi di dewi annabi wimo addan min ngundon mbalu do ya rasulullah ko baddata e ngu addanam tan o battini balungu nelaado sallallahu alaihi wasallam nelaado yetti newre mun momi e ke hore balungu gila hore ha yetti mana las balu ko horino ngu balu hafti deri
mbalu ko ronkinongu mbalu hafti waabi engu haari engu wonti kangu fof kengu tew annabi sallallahu alaihi wasallama sakki jungu mun e yeyre momi yeyre mbalu done don sonti heewi kosam annabi mbele on gala to bire ummu mahabati ene dari ene darde dum gise mun mbele on gala to bire wallahi to bire kayne wodi ko bire kay ronkono kono to bire kayne wodi o wi'a addanam waddi gendu kawel o rokki Abubakar yari ha dum disi o watti newre makko o biri o yari kanko annabi haw dum disi o watti o wi ummu ma'abad yar o yari ha dum disi o wi kala ko jogino don do ena wada kosam kala to jogino don do kosam ne jaba moftade ngaddane kam kala do moftorono kosam birdukon e birdude mana larorde e laror kon e cipirde e pendirde fof re anduya nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam biri balungu ha fof heewi kosam kala ko moftanno kosam e galle he wadi kosam o wi joni non emina kirnda emin benna to tawi won arbe do ena namdo min ko wayno heferebe ummibe makka wata andinbe lawul amen wata andinbe do min de ko min yaltinaabe ton ko be abbotobe min wata andinbe ko do min ngoni so be ngari wata jab halande be do min de wata fenni kono wata jab halande be to min dewi do annabi sallallahu alaihi wasallam annabi nyalla barke nyalla don annabi arajam jippo don annabi to ari fof mana welede Allah e danyal e yaajede ara don annabi wiine hirndo ummu ma'bad wiimo ya rasulullah a hirndirta ni sanke ngoppira kam ni e min jodi o do dum na min kebaani ko min nyaami won do o wona do ummanimi ko madina munawwar sa ajabi Allah non ma Allah wadana sutro ummu ma'bad jami Allah nange mutuyi jom gallo arti tawti galle fodi heewi kosam tawti galle fof mana larorde ene keewi kosam o debbo an kam ko dum woni o won nyallodo do ene wi'e Muhammadur Rasulullah annabi nelaado makka o rewi do mo fay Madina nguwe mbalu anandine dawata neno daccirno dam damdo kosam jeta do fof ko e mbalu ngu yalti kanko biri dum o wi mo to rewi o wi do de o rewi ko no wi no wato en kalan heferbe be on don gorko jom galle mun ummu ma'abado abibi ene tefa teppe mabbe ha heftu yibe subaka jango mun jabi Allah e jungo makko o wi'a hot ane jom suduma kono ciude ciudo de hami nodda on annabi jokkiyad ene fay Madina munawwara o rewata non e lawol ganda ngongol woto pele mabbe mantinade kono woppotangol ha laab safo aro yante lawole o pongol kado rewa lawol gongol safo kado aro yante lawole o pongol kado rewa lawol gongol mbele ber o mo majjina hakillaaji munen baasa yenenete o mo jokki dum dum ko annabi e der lawole makkanaabe wadi balde makkanaabe wadi dumunna be ndiyani annabi be nanani be ngari be mbadi batu be pewji hol bawdo addande be nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam en wuri walla artirana be omo may hore makko ena taja be dokko dum temedere ngelob on sa gorko jabar kubbudo hakille jawdo jungo jawdo felo jom pucci tiddi gandudo ladde bawdo abbaade en wi'e suraqatu ibnu malik suragati wi minde mbido ay attirande on so on dokkami dum abu jali wi mi fawanima hen mudo kangi cagal temedere ngeloba makkana be badata piye dokkuma mi goto mami rokki mudo kangi suragati hebli ko bawdo aladde ko gandudo pele ko bawdo tefde felo abbi sayyid alhaji malik wi awsal suragati walla sa benni ko nelaado waddano ummu ma'bad
nam do sura gata ko wadduno nyande abbine la malaga holko hawri bi shay zamihi e puccu mako njudgu cilol mbangu dogde ndeno abbima hawfaandi annabi sallallahu alaihi wasallam o yiti pele mabbe o yiti lawol mabbe o mo jogi silameje belde hen wota fof o wadde mun nyalawma ko bawdo mana hare ko gandudo hare Abu Bakr Siddiq soyni mom ko kanyum tan ko kanko tan sikkuno ma yitube Sayyidul Haji Maliki hunaka qad hazina Siddiq za walahin likawnihi bi habibillah za sadami on sa non Abu Bakr Siddiq suni ya Rasulullah en cikanno en dadi de kono won gardo kati ono ko suraga tambi andi ko ko suraga suraga molanteedo Allah o ko onde ari nanaade wi accumo ara so ardi jam denden e makko so ardi ko wona dum ko o heroro jokken hajumen suraga ari ha badi bi heemon dogbe makk e heemon be garmi nawtude pade kam wala so mi tawi on mi ado Allah e balde mon nelaadu Abu Bakr wor yeccito mo wota jaabomo jehantan o mo diranabe o mo yidi faade e mabbe o ari haa badibe puccu makko ngu leedi ndi feesi modi dum puccu ngu tugandema kolse haa yetti koppi fo muti e leedi he on sa non nelaadu Abu Bakr ene jokki haalamu ene jokki golle munen sayyidul ha say imamul busari wi ثم ناداه بعدما سيمت الخصف وقد ينجد الغريق النداء ورساو ندين لاد الله يا رسول الله محمد فاب نلاد ويم ادا ارا حبد ام كن بي ايم فاب اي جرم دير النبي اي لا بريد النبي اي مجر النبي صلى الله عليه وسلم ادا ارا حبد ام بي ايم فاب وي فاب ميتن دي ونو ان اجيدا ام min ko no baami ni baami an ko no baada ni baada goto fo jokku wadde jikkumun min kam ko ni tan andena wano baada ni nelaado wi leedi so tay ko sababam nangirno daamu accin leedi ndi accitimu o wayno dum totodo mo yahani ha nelaado en bersindi kadi o rumti o faye mabbe kadi o harti o hari haa faandi be kadi leedi ndi feesi gongol modimo ha reedu puccungu memi leedi nane ko koppi joni ha reedu puccu ngumi mi leedi kado noddi nelaado wi mo pama non Allah ko laabi didi tatabol sa watti ka muto no garuno mutirno ni sa watti tatabol ka muto ayi ngola ko koppi ngoldo ko reedu tatabol ko aade puccu fof on majji dum non bida nyaago yo leedi ndi daccire kono ko e dow sardi saada jaba Allah o yala mi jaba rabbi jaba goppa kam tan mi hoot bida foton ma non bida adan ma don do ngurmi mi wanta habema mi wanta abbe mi wanta mana welde mo en habema mi wanta wadde malde kabo e ma mi habata e ma mi wallata kabo mo dum kam a dañi dum e am wa amma jabde Allah kam mi hablana ki dum taw o dum non leedi daccit mo leedi dacciti suragata annabi sallallahu alaihi wasallam jokki lawol mun suragata fatimak den suragata badima makka abu jahli yimo maraw ye hemon mak kedo de mi halanon gilo yettaki bilew muhammadu ngumimim no yaruno ni wana dum artir wonko artir goddum ndaw yahata o mo leha o mo faha o mo doga amon arta bandu ene may o ko bilad den suragata yettima habribe ko no waddi en elaado Allah sallallahu alaihi wasallam ni o wi min non nelaado wi non yomi jab saanga ne leydi ni nangibe calimi jabde de wonno ko mi dimo mi yida jabde Allah wi o jabiri Allah ko hulde modede joni non mi jabi Allah mi yante dine Muhammad mi andi ko Allah neli mo e gonga kala e mon non jiddo jom suudu mun diwuda kala e mon jiddo sukaabe mun gonta al yatimebe jamgo ko mi gabbotodo mo bi andi to fay yo abbo wa amma min kam jibi jiddo non wiyede rewbe mun diwdi goddo bamtabe jiddo non wiyede sukaabe mun goni al yatimebe goddo diwnabe yo abbo odo gandimi bob
minati diine makko bi abbo suragata hebliti en abbo nelar al sallallahu alaihi wasallam en jokki lawol mun e won saha madina nabe ko wayno mus'ib ibn umayr radiyallahu anhu ardibe ton e as'ad ibn zurara e sa'ad ibn ubadah e sa'ad ibn muaz e sahababe nelado timmube be fof e abu ayyub al ansari e hud e ferbe be subaka fo mo be pini be jahabe daro yo tiagal madina ewnaade so nelado yettaaki worongo be nyalla don haanaange hore waktu bottaaje yontabe koota so hiiri kadi be ngarta be daro be gono don ha yitere natta yide be koota balde jeetati ko non be ngori sayyid al haji malik wi ومن ثمانية الأيام جاب على تلك المسافة بل جيتت النبي ودي هكون أون مالوف هكون مكة مدينة هكون مكة مدينة تمني ما نهاجون إتشابان لجينة كيلومتر لاو الأنس رود بياس بدارو كسو كو تمني نوغاس كيلومتر لنبي هكون مكة مدينة nelado wadi dum ciasi pali balde jeetati en yaha don kanyum e Abou Bakr Siddiq nden o dirani madina o faadima dum o yettima madina hankedi o mo jogori nadde dum adi yide nelado Allah sallallahu alaihi wasallam nyana baltowe jeetati de ko yahudi yanki tiagal be dewi subaka o ko altine e be pando nelado no be pandortono mo ni ebe jabbomo no natirta madina no be jabbortonomo ni ndeke nange nge wuli bottaaje de jonti be bi hande kadi mata o arani be koti to be koti habe puddi natude chaaleje mabbe pofto goto yahudi yankobe biyum en ngabuno dow o wi ehe mon wuro kata la hajadukum gedal mon ari annabi mo panno don nana ara o soyni on saha nelar sallallahu alaihi wasallam ene nurdo no nangeni ene jalbano lewrunu ene yodi no annoreni hayatu e kamalu e jamalu e waqaru e isma e hayaw e bahaw in huftidini nelado Allah o luki madina rendi don e der waktu dabbo madina fo rendi e jabbadamo ndebe dendi e jabbadamo o manata madina kanko annabi sallallahu alaihi wasallam sahababe be ene badi diddal jabbadam madina nabe hobbe be jeyabe wuro be ene jalti jabbadam ndebe ngari ha hankedi be pandi mom be puddima soynade mo kanko annabi sallallahu alaihi wasallam be ji jondam dam Allah wadi e makko be ji deere de Allah wadi e makko be ji kamalu mu Allah wadi e makko be bi jamalu mu Allah wadi e makko be pentani mo don jimol kambe sukaabe rewbe wiyetebe banatu najjari e bi dala al badru alayna min saniyatil wada'i wajaba shukru alayna ma da'a lillahi da'i ayyuha al mab'us fina ji'ta bil amri al muta'i ji'ta sharrafta al madina marhaban ya khayra da'i dala al badru lewru de jellitima e dow amen koni ndaw lewru yonndu ala wirnore ari te ndu lewru ndu ummoraaki asamande ndu lewru ummori ko saniyatil wada ko nokkuji di bi inniranno e nokkuji natirde madina no biraten mana kolade wala nyaaruwel wala mana nyaaruwel ni be bi ummori ko bange saniyatil wada minen non makka madina na montude neema Allah waddima e amen sabunde Allah rokki min o do annabi feri ari jippima don do o annabi woppani noddude Allah ngare noto de minen ne wiide Allah jaarama min goppata waddi dum e heema nelado e amen e heema mo Allah nelno e amen a addi ko ene jabe a addi kada jabe de a tawata do ala a tawata do min gala hen a tawata do uhu a tawata do huhu tawata do ron ko naam samina wa adana min nani min jabi wonan maado bismillah ma e madina ko minen gonno jaati gebe kon hande an woni jaati ge an bismoto on sa nelado en woni
e der ngeloobo mo wonde Abu Bakr mi jimo don hawnaata Madina kono non almaminati jumaka holno nelaado bismora e holno jabori dum ko e darsuji goddi so Allah hokki en gurnam insha Allah taala yo Allah wurne ene barke nelaado Allah yo Allah wurne ene sira nelaado Allah yo Allah yidni en Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.